Assalamualaikum warahmatullah. An keɗotonoɗo premier vidéo holko pamɗa hen bisimilla ma deuxième épisode o ari nde arti o yetti o salmini bammakko salmitima bammakko wimo a dawino o wi mi dawi o wi a arti o wi mi arti o wi holko gadduɗa o wi baba ko gaddumi ko kay ɓuuri kam dole ay o karno mo jogimo mo heewi tebbinde o fof ko namni baba o wimo de kala ko namdiɗa kam mi haalanma o wi baba o nde idimi yaltude sarde jimi ko weduru walono or somi yeehi ha miɗen hocca somi turima mi wi miɗe jagga mi tawa ko boddi mi doga somi fokkiti lawol mi yeehi hami woɗɗi mi yeccitima kadi jiyanmi ko weduru or somi ari hami winiɗa hocca kadi mi yiya wona boddi mi doga ndi wandi kam ngata mi doga baba wima anda ko ɗum firti o wi mi anda ko ɗum firti o wi ɗum ko fenade fewnade ha yooɗi ha nande gongata ko fenade sa naati hen a heddoto nder ɗum woni ko jiyata ko mba no weduru or yaa ha mbiya aɗa hocca tawa ko boddi sa memini ngatan yimɓe hande ɓe ƴettat fenade laaɓa ɓe tosko fenade ɓe pewnande hande feewa hande nanda e gonga teta kamɓe ɓe gandi wona gonga naɗɗo hen ɓukoton heddoto ko ɗum woni weduru o wi eske bammakko wimo ko rewi hen o wini mi de tokkinmi de jawtumi seeɗa kadi mi tawi nayyi nahel bayal jañgal bayal ngal no heewi tekkuɗo baba bayal ngal no waɗi ndiyam kono nayyi ɗi pooƴi baba ɗum nakam jahani o wima anda ɗin nayyi ko ɗi pirti o wimi anda o wi ko ɗum woni yimɓe ɓe jonnikinaki yimɓe dañoɓe ko heewi kono wonno ɓe jonninaki koɓe jii fof kadi nayi hakkille makko ɓe talata ñamde koɓe jogui ko ɓe talata toppitade koye mabɓe ɓe laara goɗɗum no ɓe ɓeydiri e koɓe dañi ko neɗɗo kala ko dañi so yondinima ɗum tan wawata hen wurdade hen tranquille kono kala ko joguiɗa sa yi ɓurtomo tan mbiya a dañani haydara jawa ko joguiɗa ko wona he lartude aɗa dogatan hande mayɗa fof ko ɗum woni ɗin nayyi o wi baba o wima hoko tigui o wima kadi mi jawtumi baba mi yii nayyi karɗi tep nayyi ɗi eɗi danwital nayyi ɗiɗo ɗi goni ɗo ngala huuɗo ngala ndiyam baba o wimo anda ɗin nayyi hoko ɗi pirti o wi wallahi baba mi anda o wi ko ɓen noon woni yondiniɓe ɓe ngala ɓe haydara walla dañɓe ɓe seeɗa jonnini he ko ɓe dañi ko neɗɗo yondinto sa yondinima heko dañɗa ko a toppitto hoorema ñama ha kara jara ha ɗomita jaaha ko poɗɗa ko wadde kono sa yawi ko dañɗa ko a moftat ko joguiɗa ko koɗa e lartoyde ko a heɓata goɗɗum tawanma hen o wi ko ɗum woni ɗin nayyi o wi eske baba wimo e jaaɗa kadi hoko teɗɗa han o wi baba mi yii beyi debbi ɗi ne keewi ko ndamdi wotiri woni hen o wi ndamdi ɗi ɗaaki beyi ɗi yeehi to lekki to e rotere lekki na huuɓo na bukko rotere lekki nde ha jimi baba kine ɗe ne gadda ƴiƴam baba o wima anda ko ɗum firta o wimi anda ko ɗum firta o wima ko ɗum woni jamanu hande o a yiyat sukaɓe hande sukaɓe tokosɓe gaccaɗa guiƴiraɓe mabɓe naato e mawɓe nayeɓe na gonda e mabɓe sabude kalis walla no jaada e mabɓe kala walla no mbadda e mabɓe ko kala ko ɗum woni damdi ndi ko ƴiƴam mabɓe gasata toon tan ko kamɓe loroto tan kono ɓe keɓata ɗon nafoore mabɓe donc sukaɓe worɓe yoɓe jaado e guiƴiraɓe mabɓe ɓe gacca e yaadude he yummiraɓe mabɓe walla he mamiraɓe mabɓe walla he yimɓe heccuɓe ɓe à cause de jawdi aduna nafatama ɗo he aduna deloriyanma hakkude ma e jomirawo janggo ɗum ko ɗum woni damdi ndi siko wi esken baba o wimo holko tegi hen o wimo baba ne jaami mi yii sondu ndu gandantuma hoorema lekki kindo juurinoki lekki kino leppi ceeb mais neɗo diwi tan nde juuroye lekki woki lekki kin ɗon yoori kos lekki kindo juuriki leppi ceeb baba o mosittori wimo anda ɗum ɗon ndun sondu kondu firti o wi ala mi anda o wi ndun sondu woni gorko mo joom galleji ɗiɗi so fini e oɗo galle lootima ha laaɓi juuli silmini fadata sah kacitare fokkita pour yaade to galle goɗɗo to so debbo ma dagimama wima ande hay ko waɗa kaccitare ala ɗo mbiyama haydara a jogani sukaɓe so ñaguimama hunde mbiyaɓe haydara a joga hay mbuɗo a jaɓata ɗon accude fina bokkitana galle goɗɗo ɗum sa yeehi to galle goɗɗo to sa yettima iɗotoɗa tottirde ko waɗa kaccitare so accitama ha wari dagama ata tottira bottare kontina ko heddi ko o wi nde o immi o ya galle o yoori kos haydara o accan toon
nde o yahi to o ya galle haydara o tawani toon galle o leppi ceeb sabu o addi kaccitari yimɓe kaccitima tegama ataya o tottiri bortari te o tottirat hirande ni esken soko wi esken dillini hoore donc onon heɗotoɓe gande ko haaleteko ko jaaƴi heɗoto ɗon ɗum hakkille nde ko keɓon hen famamuya mama o wi babirawo o wi ɓiɗɗo holko tigi hen o wimo baba nde jaami noon ha jawtumi ɗum soni mi yii wandu joɗindo e dow lekki udditti koyɗe mum caggal ɗe nahen nokkana ñaama mbimi koli ko ndu wandu saltini baba o wimo anda ko ɗum firto o wimo anda ko ɗum firto o wi hande jamanu hande mo toyin ɗen on a jiminan ɓiɗɗo debbo ne ama ha uma on o immino ɗo o yaha Dakar walla o yaha to Gonguel jahuɗon kamɓe onon heɗotoɓe walla noroɓe kana haala mbasan ɗum jagguira no wonirani o wi immoɗo jaaha Dakar mbiya ne liggo walla ne mbaɗoya goɗɗum walla ne janggoya jooɗo toon ne jeeya koye mum en ne ñaama so yi ha gurnam ɗam tiiɗi e maɓɓe watta ɓe gondade gorko rotta ɓe kalis ɓe ƴetta kalis ɓe ñaama ko ɗum woni wandu manam debbo jeewo hoore mum ne ñaama firti o wandu ndu nokka e koyɗe he ne ñaama Allah yaafo en yaafo heddiɓe o wi esken baba o wimo nde pokkiɗa kadi nde kontinɗa law holko jiiɗa o wi baba ko jiimi ko noon ɓuuri kam jahnude jiimi ko kewel walla lella ɓe gandantuma hoorema sengo woto ngo fof ko jama sengo wongo ngo fof ko or gaccumi fof ko jahannomi ko cukkumi ba lella mbimi ba kam somi jaggi ba mi teddat mi teddinma mi teddina famille o fof saabu somi yeeyi ba miɗa andi ko jawdi heewndi wonata kono noon mi riddiba mi heɓani ba min jeeyi ha futuru foti geeƴe jawti mi banati hen niɓɓere nde mi wawata ndi tun yi haydara te mi suusa toon nadde kibbitima babirawo o wimo aɗa andi ban lella ko bo woni o wimo ala mi anda o wi ko ban lella woni aduna nde soba dogi haba woɗɗitimama doga ha badaro doga ha gara panoɗa kadi ɓe continue ko ban lella woni aduna ko noon ko doɗɗa fof a daroto sa darima a foftima kadi mbiya a suwano fokkidde kadi fokkita o yiɗɗo banati ɗo woni niɓɓere nde gandantuma hoore ma mbiɗa suusa ɗum nan o wimo e o wimo ko nde niɓɓere woni niɓɓere nde kullete nde janggo e jaam saabu ko ndi niɓɓere woni lakara kala natɗo e mayre gueɗe ma paari nde niɓɓere woni e mayre nde niɓɓere woni lakara donc sa immima e aduna tan ko toon paaɗa nde garɗa ha toon mbiɗa suusa ɗum nat kebbiɗeɗa donc kala ko waɗa e aduna fewji yooɗa ganda jiɗɗa walla gañɗa kulɗa walla cusɗa janggo e jaam a natoyat toon te kala ko a liggaki ɗo en e aduna mo gonɗa o a tawayta toon janggo e jaam bandiraɓe on keɗima ko babirawo o jaabi ko fof o wimo gasi o wimo ala gasani o wi baba ɓuurmi jommin noon ko nde lattanmi ɗo mbalmi mi garmi e saare he galle mo idimi o nadde tawmi ɗon babirawo goto no jooɗi calminmi o salmiti kam mbimo komi lartowo ɗo mbalmi o wi yomi fata bamma ko ara cikkumi o nanani ko kalmi ko saabu noon nayi wirini e duuɓi ɗi o dañi ɗi so wi kam ha bamma ko ara holno bamma ko foti wade jaggumi tan ko naɗɗo dewtimi ko kalmimi ko o rewti ko o wi o nani ko kalmi ko yomi fata baba o ara o hokki kam seeso jooɗimi patmi ha babirawo ari jooɗima ha ɓooyi jiimi mawɗo gorko mo kewɗo tebdole yetti jippini waala leɗɗe nde mi wawa rondade o salmini min calmitimo o ñeɗi ndiyam o yari o foɗi jooɗode o jooɗi calminmimo o salmiti kam mbimo o wi kam holko woni koyɗe ma mbimo min de garnomi ko lartude ɗo mbalmi tawmi ɗo o babirawo ñaguimo oɗo mbalmi kono o wiyomi fata bamma ko ara o wi kam ko gonga o wimo anda ɗum ko ɗum firta o wimo wallahi mi anda ko ɗum firta o wi ɗum woni suka jibinaɗo tawi jinnaɓe na jaaha guese na gayno yo no mbaɗa kala ne liggo kala liggeteɗo kamɓe ɓe jibinaɓe caali liggade ɓe guuɗi ko ñamde ko weeli e ko yarde ko weeli ɓe pijira aduna maɓɓe fof pawle tawi ɓe hen ɓandu ndu ƴuufi ɗum addi ɗo jiiɗamo ɗo hikka ko mawɗo te ala wona mawɗo ko gurdam ɗam o wuri ɗam bonni aduna makko ha o pompi o wayi ni sa tawi mo cikka ko kanko woni joom galle o te haɗo bamma ko ɓuurimo dellude hande ɓuurimo hewde doole ko wawi ko bamma ko wawi ko soɓe ndendi kanko e on ɗon fof ɓe mbawa ɗum wadde donc suka sono selli na foti liggade yo liggo sa felliti aɗa larta ko a moftani a anda hoɗo ɗum heedi a fini a fokkiti ɗo mbawɗa abbor fof e aduna he feɗɗa yalti galle bamma ko lartugol nawma guleki wata takma jooɗo ɓuuɓol wata hasma waɗya
ɗo yiɗi belɗi wata takma kontinde ɗanade kala ko mbawɗa yiide he ko mbawɗa nande fof konto he lartugol ko a moftani ko ene jawdi aduna ndi le lartindi no yooɗi an lartowo on saabu ko ala ko aɗa larta e aduna sa lartiri ɗum sago a lartiri ɗum no jomirawo wini no wawi sa heeɓi ɗum a naftorat ɗum nafa hen woɗɗuɓe ma nafa hen ɓattiɓe ma janggo e jaam sukaɓe ma naftora hen te sa maayi janggo e jaam ta a dañani hakkude ma ɓe gaccuɗaɓe ga hay probléme goto a dañani hakkude ma e jomirawo kadi hay probléme goto Allah yaforma sababude ɗum ɗon an wadde ko wima ko nannuma aljanna toon woni foftare nde gasata firti aduna ala foftare bandiraɓe sehilaɓe onon babiraɓe am heminiraɓe yumiraɓe am hemaniraɓe onon heɗotoɓe haala ka foof nde on ñaago yaafo e ka haala kala ko jiiɗon noon na waɗi sababu ko yewtere he nder men ko yewtere ɓeydude hakkille ko yewtere ɓeydude muñal ko yewtere nde gandantuma hoorema sa nani a jaggi waɗat ko nafma hen sa nani a accine kadi mi wiyata waɗa ko lorma hen kono nafoore nde kam no heewi to nder haala to donc bandiraɓe mi yaftimama on miɗa on ñaago yaafo e men o ten min waɗimo créé innirmima ko Yewende TV Yewende TV woni nafoore leñol ko tagi ko innirmimo Yewende TV noon no waɗi sababu no waɗi ko ardi ɗum ɗon mi haalani no heɗorata o noon kono an keɗotoɗo walla laaro wata heppu namnade pour andude ñalngu naara he ñalɗi a nanat ganda ko ɗum ɗo taki immade seno ganda ko ɗum taki immade kaalowo ganda ko ɗum ɗo taki mo haala ta a namnaki donc wata heño ñalngu he ñalɗi mi arananma hen e sa nani a weltoto bandiraɓe on goni doole ɗe mbaɗi ha bone he sen he jagga noon kam nda ko wawa yaade ɗum noon mi salmini on ɓiɗɗo moon sehil mo Mamadou Gangue arnoɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh keɗorɗe hakkille nde ko naftoro